Je voudrais ici interpeller directement la communauté internationale et l'Union africaine. Mbede yidno jopadi do leydi winderi kam e dental leydi Afrique. Leydi Rwanda ina jokki lundadi ko alda e suudadi kuuli tambidi dosgal fedde ngotagi windere nde. Kam e nanodiri diwani yankoji ɗe ɗin celɗi mawɗi kanno rendi ɗe ɗo golle noon ko ɗe ganduɗa en mbawa ɗum jabdi e nder leydi men ndi jogini ndimagu mum. Gonal ujunnaji konunkoɓe Rwanda e leydi men ballal maɓɓi to batte dawro kame kaɓorɗi fewde M23 ina jogori nawdi en e hare nde ganduɗa hay goto wawa ɓedde kono jogori jibindi e to battani bondi ete ɗum wonata ko moƴƴanta diwal Grand Lac ngal no didorno. Votre silence et votre inaction deƴƴere mon e wasde mon wadde hay huuni faade e golle ɗe Rwanda waɗata ko ɗum yaworu fewde e République démocratique mo Congo kono kadi ko ɗum yaworu faadi e cuɗari windere nde to batte sariya kame jaam ɓesgu Congo seedima ɗe baɗi e ko soomi e majji ko de cette passivité qui frôle la complicité.